fulɓe julɓe on nani ngol ɗo ɓoggol rewɓe wowɓe minen jaɓitade tuggere nde ɓe ngala ɗo hono cikke maɓɓe ɗi tawtora ɗo ɗo woni tuggere Alhaji Samba Ñaaɗo koɗo Adama luuki tuggere sama ñaari o wi sama ñaari ko pullo ɓuɗɗo o wi sama ñaari ko pullo ɓeɗɗo o wi sama ñaari ko pullo jaaɗo o wi sama ñaari ko pullo gallo o wi sama ñaari ko pullo dokko o wi sama ñaari ko pullo moƴƴo o wi sama ñaari ko pullo kendejo mbo yimi tuggere nde on woni Adama Hajira ko mbati minen min mbi neɗɗo de wona koto mum ronta ɗum wona miñira mum ronta ɗum wona ɓiɗɗo mum ronta ɗum wona baɗo mum ronta ɗum neɗɗo ronata ɗum ko golle mum ko nelaɗo Allah wirni ko e joni wona ɓiɗɗo mum ɓe kalte ni haala omo gollum haalte ni haala ko mbirni ko e hande wona ɓiɓɓe maɓɓe kalteni haala koɓe golluno ko haalteni kamisa en neɗɗo fof no waɗa golle a joguima cellal wawde wadde golle a joguima arsike wawde wadde golle aɗa foti wadde golle keɓa ko doneɗa Sama Ñaari ko haɗatani tuggere nde ko ministre kolli suudu Kuka Bambaɗo o wodanimmi koli mawɗo on ɓe mbiyanno koli jali on hoɗani Moussa Molo on woodi Keeta Bambaɗo wodanimmi Alaji Koore ɓe ɓuraɗo andirede Demba on woni Alaji Demba Koore Bento Alaji Demba jiɗi Alaji Jali wila toon de oɗo woni ministre suudu kolli maɓɓe on woni Chérifou Bambaɗo mbaali banna mbaali China min omo hodda ɗo e baɗirawo amen on woni Isa Bambaɗo ɗo woni ɓoggol Alhaji Samba Ñaari mi arno jurade on hen seeɗa tan
waldani gelodi samba hande samba jango samba abadan poma kala ko Allah taganno he aduna ko ɗiɗɗiɗi mo tagi ɗum tagi jemma e ñalowma mo tagi asamane mo tagi leydi mo tagi aljanna mo tagi jayge mo tagi neɗɗo mo waɗat ɗum ɗiɗiji haa ɗi timminayi gite ɗiɗi koyɗe ɗiɗi noppi ɗiɗi juuɗe ɗiɗi a nani ɓoggol magol an Alaji Samba Ñaari foɗɗen kaɗude woni koɓe jaltindani ɗo hande he aduna neɗɗo mo moƴƴani so nani minen jewta ɗo ɓe wiya wambaɓe ko jiɗɓe ɓeydude Samba ɓe mbasa hoolade ko golle maɗe jotti miɗen kaala heko golluɗa ko aduna yimɓe bonɓe ɓe ɓe mbiya koni ko wambaɓe keewi haala ɓen ɗo kaala koɓe cikiti to ɓerde mabɓe wona gonga ko ɗum addi kolke ɗe cakkiti a okkirde ɗe mbiɗa hay woto sottaki ɗe nder galle maɗa ko ma sogge naɓe saabu so fof sottama ɗo galle maɗa wiyete ko haala ɓola Alaji Samba Ñaari wona ɗaɓɓere inde Alaji Samba Ñaari omo sifanimi hunde wotere ɓe mbi min baylani morto ma o min mbaɗa sengo fof morto e tati en gari joni he ɓoggol ñinin ka e jikke Alaji Samba Ñaari aɗa andi ñinin ka ɗum ko bamarankore haala ɗo nde ɓoggol ngol yaltina leydi Mali ɗo nananno a bamarankoɓe ɗi lamdodira jalliɓe ɓe jaltini ɓoggol homo woodi ngol ɓoggol aya neɗɗo immo tan lamdo sehel muɗum on kala wiyamo a lamdota ko kaari Jaliou Sisa o wi jurumin bo Malika Jemanayi jonta e juru he aɓe fo ite kar jañinin ka ko ɗum addi ɓoggol ngol heddi ngol wiyete ko lamdo ñinin ka dama so soodi ɓoggol ngol ɓiɗɗo ɗi weeli ɓiɗɗo hono muɗum ɗi sadi mo sodani ɗum afo makko debbo on ɗi wiye tenen anana no ɗi wiye tenen Damaso a sikka ko on woni debbo Damaso ala on woni sira o mo soɗanimo sukaɓe rewɓe 14 suka debbo mo jiiɗa foof en ɗiɗi ɗi kabbiri Allah ɗi mbiyani barra ɓe beccindira neɗɗo foof hoko ligganto Damaso neɗɗo fof hoko ligganto tenen hakkude defoɗo e ɓoosowo lawƴowo lootoɗo pittoɓe cuuɗi nelteɓe to marché ji kala ko fittandu heɓanno ene yiɗi ligganede ɓeɗo peccindira goto fof rokka hoko ligganto tenen Damaso kono kala ko min jiiɗa so fittandu ene wela ɗum ɓe ɓe mo soodi hay hunde mankani ɓe gude maɓɓe huure maɓɓe kanŋeji maɓɓe ɓornan tereeri hay hunde mankani wonani on ñantuka debbo goto oɗi wiyat sehel muɗum o min mi mooɗi o jambo gaddirami galle Damaso mi hotaniɗo galle babam mboɗo wiya mbalma muso ne tum segana ni heera yinde mbafe ka sigi ne ka façon ka Damaso noddi wambaɓe jimane kam yaari ko neɗɗo haari foof ala mbawɗo waylude ɓiɗɗo janano wonta ɓiɗɗo ma ɗo ɓe mbi ñinin ka da ñinin ka ja walli dente ke ma deeye ɓiɗɗo jananoɗi walli deeye Walli tente ke
he konguɗi ɗi ko dalilu ma ko ñamale ma min joɓatama ni saabu ko jikke ma e teddugal ma e pulago ma tolni hono mbi amen jonde hetto ɓoggol ñini ka Sirifou Bambaɗo naten e circulation ɓoggol ñini ka ta en keppani pullo gorko mo koɗanten joni joni o ko joom batuji ko nodda noote ko noddaɗi noote pullo gorko mo koɗante hoto ndu joni o andi ɗi woodi haala ka kalta he neɗɗo neɗɗo mo kalɗa haala o anda kañum ko kalɗa e mum ko ala he mum heɗiɓe ganda ko kalɗa e neɗɗo o ko ala hen wallahi kala ko kalɗen to heede Alaji Samba Ñaari kanko tigi omo andi noon o wayi heddiɓe ɗi gandi ko noon o wayi ɓay mbon hoddi e fulɓe hono makko andi so pullo woni garanke pullo woni carrière pullo woni gaynuɗo golle a yiyat wona joom kolli e ñañoji en tan gonta ŋeño muɗum ko hono muɗum men fof ko ŋeñɓe anana ɓen manta jomum e kaari ko moƴƴo minen naata joni e circulation seeɗa annandu siri watte o ɗum ko anditaɗi welti Alaji Samba Ñaari mere nantake de hoɓɓe jotto ɓe mbima Sirifou Bambaɗo ko darƴu tan kono hay koɗo ɓuurani aduna heɗo gulle hodduɗe tan Sirifou miɗo heɗima andima Samba Ñaari ko waɗima ministre ko nan ko ɗon dama so waɗi yamirore mo wi miɗo faala haɓoyde he maayo Jaliba mi nodda ndiyam ɗam ha maayo ngo notoro no neɗɗo notorto ni mi sikku somi waɗi ɗum ta golle ɗe gasi ɓe mbi dama so a waɗi ɗum ta a gañima na o keera e ɗum gañanawo e kakkeleke maayo Jiliba e kawele fof ka lamina a bana o mo wi no yimɓe kaɓɓu pucci ɓe kaɓɓi pucci ɓe guinni Allah ɓe guinni maayo Jiliba wondema dama so haɓoyi e maayo ngo kolte maɓɓe pucci ɗe kala koɗe jaɓɓi e leydi ko hono noon ɓe koɗiri kolli ɗi ha ɓe naati gongal maayo ngal sera maayo o ɓe jeeyi ha ɓe jotti gongal maayo ngal fali tigui wona han ari heeruji tati ɓen pella keeruɓe ɓe fetelaji ɓe keeri joguiɓe fañji ɓe keeri ɓe cabbi ɓoli ɓe keeri mbawi keɗe mi nodda maayo ngo mbawi baaji o yiɓe ngo notaki amma laamina o
ɓe ndaari suka goto on wayi waare huɗo ñantango on ko nden waare lumbiri ha ɓe gandi yettima to o to banggue ɓe mbi Damos eyo min gandi ko aɗi ha ngo maayo hula ha noto ko minen goni mbaɗani sinkan goto ɓe mbaɗi piyane ha ɗum wonti cuddi ɓe mbi noddu joni na mbo wi baaji on wi to mbo wi baaji on waɗi to mbo yiɓe kuma banawo maayo ngo huulimi noddingo ha ngo nootimo ɓe mbi Damos o yiɓe hoko heddi joni mum tora ɓe mbi sina koten mi yeddani kañum ena woodi kono jawiɗoma ala saabu neɗɗo ko golle mum ɗe yawnata ɗum ko golle mum ɗe woni montage en monta to dowta hay goto jippintama aduna yimɓe hewɓe fulɓe hewɓe so hande a noddiɓe mbiɗaɓe o jii lalagal ɗini ko jañe mi jiiɓi mi ñaami mi yari ɗum addi mbami no mbami ni nayi ɗi keddota e jañe e leydi neɗɗo folla waɗa ɗum yara ta wona toon woni de samba mbo daɗɗaka ngol konngol somin kaaliɗi yimɓe hewɓe cikka ko ñoragol koyngal tuuba waɗa golle ɗum woni daɗu woɓɓe de koto golle to a ɓurani kam mi ɓurani mo oppo ha golle mon ɗe ƴeewe golle ceerni yimɓe numéro maɗi saɗi Samba Ñaari wona haala alaji jenggi bambaɗo on ñan ko haɗimi hirde miɗo andi somi hiiri ta miɗo huuli wotana wat gollal ɓurgal ngal mbaɗɗa ngal aɗa andi Samba Ñaari ko woni tana muɗum joɗoɗamo jooɗo en face à face ɓaga hodduma walla ñañiru ma mbaɗɗa Samba Ñaari mo nattatɗo tiiɗi Siri ko bambaɗo he Isa bambaɗo ɓen jogui kolli mawɗi ɗi miɗo jogui sabar ana andi bawɗi ko maɗi timma tati de ɓen guel woni pisole o jali sana seedi ɗi waali anani konnguɗi ko o weddi ɗo ko e hitande heyre he konnguɗi jali sana e banda ɗo fuɗɗiɗo maɗo gabɓe meeɗi yeddodirede fawru wiyoɗo jooɗi miɗo ɗiggi hay goto yeddani romuru meeɗi wiide guiɗo Allah homo andi ɗo gawri yeeyete wiya ene to galle musiru ndu wiya ndu yaafima ndin gawri en gadi e guiɗe men ɗo ononi Suma Balde Alaji Suma Adama Kande joom Mamadou Sadio saare Mamadou Sadio mon jooɗi weli gara wondi e reɓo mum kamɓe fof ɓe tawtoɗaka nde jonde koɗo ɓenenen Umaru Alhaji Dembayel jaadigam Espagne on ittanimi suudu waltedu ɗo galle mum hikka waɗi duuɓi 26 ndun suudu nde jaandu fof ko ndun moƴƴinantemi mo waɗo ɗeɗo balɗe mi neli e dow makko ruttima to rewɓe ma to Binta Tokra Binta kañum yaaji artiki andi mawɗo suudu kay jombajjo ɗi waɗi différence mawɗo suudu sa immima to woɗɗi ɗum jalitana haali kañ hettinta o aɗa yiɗi okkede ñammi jombajjo noon toujours ɗum humpa sacoche o koko gadduɗa ko Alaji Samba Ñaari haƴƴoyi ko rewɓe makko ɓe kala dewtuɗo nebbam mum kombo kabaji tati
kombo kabaji nayi neɗɗo fof jonta ɗo ɓiroygol nebbam oñan kuura ɗam ɗam defa waɗa he kaba sama ñaari ko tawri ko kabaji 16 rewɓe ɗi moftani ɗum mo itti hen kaba goto mi kam bambaɗo nam oɗo kaba mi ñamam mbo hamo huuɓa sana tawtortaki sama kange tawtortaki ɓe jotto e mbima ko jikke ɓuuri jawdi min janggi bambaɗo mi yeddu si neɗɗo yeddi haala am ka tan nattu e avion ta a soodani billet kaalisi o lime taaɗi manki sirange ɗe lime taaɗe kempima ha heddo vérification kayitaji ɓe tawoya ko an woni ala a soodani billet o ñan ɓanduma ɓuuri herde karawas uji salima ligge ɓuuriɗa laarede télévision daw ko ɗum siggite moƴƴude heɗe moƴƴani a yiyaɗi yeeɓa télé laara goto kala ko andi kaydi windade inde ɓiɓɓe ma e famille ma ndi ko ndin kaydi majjiri hini kono ɗum ɗon wonani mone ɗum firtani jikke hakkudeji men firtani komin gannoyi ko to kaseji ma ɗi jogori wadde asen garowo o ɗo neɗɗo yeddirta ko jikke ɓurani jawdi jikke ko ka e jawdi poti lawnude de jikke ɗe juura seede muɗum sehlagal wasɓe ɗiɗo wattinta ko balɗe ɗiɗi tan ɓe potata ñande tati nde ta ɓe jalti hen ko wiite masibo ko ñamade so ɓilima hakkude yimɓe ɗiɗo anna ala ko yoɓiri e min mi yafota ko mami yoɓe sina goɗɗo ɓili hakkudeji men lakara heɓa ko ɗum miɗen mbaɗa kase ɗinna aɗa salmine kono siri fof bamba diriyanke debbo ina ɗo e salmini en hono mbiyeteɗa o wiite ansara o ɗi nandi e jomba samba ñaari ko ansara seydi ha ko ansara seydi ɓeɗi coppanami to leggal seeɗa ngal riwami mandane kam ansara seydi seydi hinde ndejiji hammi miɗo wondi ɗo he maçon mbiyeteɗo Moussa Balde miɗo jogiiɗo maçon ngaji inde moƴƴo miijidi ha Samba Mbale Samba Mbale e Samba Balde ɗum woni sambaji samba ɗi waɗani kaset ɗiɗo sambaji tawtorama sambaji nayi yalti e kaset sama ñaari sama kange bambaɗo Samba ñaari Samba Mbalo Samba Balde goɗo sengo wiyo waynima minen min baynaki taw Sirifou Bambaɗo so hoddu ena joguino yurmede koɗoɗo ɗum hoddu fotani wasde yurmede ma ɗomo nangi hoddu ndu joni joni ɗo mo nangi ɗo mankata ɓaytata ñagotoɗo nawnare mum feeñata sina ñande ñaagui neɗɗo haɗa kankalan ko oññan woni nawnare mum
kono Alaji Samba ñaari so Allah hebbinanno ɗum e nder worlandere men nde aduna ɗo ñaagude tampinta kono isade de wayno leɗɗe ñamteɗe saɗa ɗaɓɓa leɗɗe ñamteɗe a fumma kewɗe de jiya ñamdeki e gari e inde Jambaƴƴo on woni Jabu e noddino mawɗo suudu o Binta e kuuku kowoni kuuku ɗi moƴƴi ko warta joni ko heddi Abdouna Samba ñaari somi yeehi jippina kam ko warti kuuku sa ɗanima koyɗa ko kala to moƴƴereji aduna kañ arno mayde Adama Hajira kuuku debbo ma o Fatimata Diamanka ɓeɗo ko ɓe Arfan Dialowa he Bakary Demba Diamanka wallahi ɗo nder tuggere min mbaynortama aɗa andi nde tuggere ko firti ko nde abi on monno ƴefti on ɗo naɓi on ha jottiɗon Madina nelaɗo nde gimmiɗon ɗon hay bande Makka balɗe 6 ɓe mbaɗɗon ɗe Madina ko waktuji 4 ɗum hawri kala kajjoyɗo ko ɗum julta ɗon ɗo Madina nelaɗo wasinoma o wi kala julɗe ɗen darɗe 4 ɗo nder Madina banduma harmani jange sina neɗɗo mbarɗa nde gimmoɗon Madina natoyɗon Makka tal mukarramata hôtelaji mon ɗo Sénégal aji jippi foof ɗon jiyata darapoji ɗi darna nde gimmiɗon ɗon garɗon ha Mina jemmaji ɗiɗi Mina ɗi mbaɗɗen Mina ɗi ñande julde mawde on ñan pi ñalloy kato wiide Arfa haji yanke kala jaaɗo hajju ngu ñalgo o ñan a ñalloyani Arfa hajju ma niili hajju ma o ko goɗɗo de oɗo kam limaka ko hajju nde tan hajju yanke kala mo jiiɗa arti ina ɗaasi mo rewani dewteɗe ɗi foof sa yiiɗi mbiya jangi bambaɗo wi o kala jaaɗo toon a yoma ɗo sa rewi ɗi foof hakkude Safa e Marwa laabi ko mbaɗɗa ɗon anniyema e ñagude ma jaɓama Alaji Samba a yiya Alaji Samba ñaar tan ganda hajju makko o jaɓama saabu ina waɗi himande he ɓandu he jemma goto wen ɗo ko mo mbaɗɗon ɗo Muzdalifa jangol ena ɗon he aduna kala jaaɗo ɗon a jangete jangal ko a meeɗaka jangede aduna on ñampi kadi ko ɗon walta jemma mo yimɓe gimmi Arfa o ko Muzdalifa mbalto ɗon ñam tarore maɓɓe ɗe sa yeehi taroyade a tawat lappol ɓurgol raɓɓide ngol ɗe jogui 60 neɗɗo piiɗi rangi ɗon ha hande ko ɗum wayi Alaji Samba heddi ko hono ɓiɓɓe ma mbaddoyta he aduna an no mbaddata e aduna no yiyama jaɓama gomama nan ko biyoɗuɗi nde tan ñalowma ñalluɗo hande o debbo ma ɓiɗɗo ma baɗa ma tana ma pinoɓe hande he ŋeñɓe ma ina darama ɓen mbasani ko ɓiɗɗo makko gonɗo Amérique o on waɗi biyeji wi ɗum baba o yimanama moyi miɗo yiiɗi kettoɗa téléphone o ko laaɓi mino ñaaguima mbaɗa feere jaaha Dakar